ceerno caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam en Allah hokki en timminde lewru korka ndu hande en gari ɗo e juma meɗen juma Alhaji Mouhammad Saïd radiallahu anhu gonɗo ɗo e boppu e gam hokkude sunna iidi o e gardugol moɗon caggal mum holko ciftinton almuɓe ɓe gila e julde nde e korka ka jaltuɗen ka e mbaadi dental ngal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. E raɓɓiɗinade ñalawma o ko ñalawma beltagol julɓe e beltingol julɓe e beltodirgol julɓe. ñalawma o way kono ñalde aljanna ni ko ayyama zicrin wa shukrin wa silati rahimin wa zicrullahi azza wa jal. Allah wi holi tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Beele oɗon mawnina Allah caggal on koori lewru ndu eywa on timmini jalton iidi mawni noon Allah woli tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Beele oɗon manta nema Allah mo Allah nemini ono nemaji Allah noon limtotako kono noon Allah wi wadkuru ala allahi la'allakum tuflihuna. Enen fof kala ko woni e men ko nemaji ɓuri gila e jiiɗe men ha e nanɗe men ha e gande men ha e fof ko Allah waɗi e men ɗum. En jetten Allah no feewi sabi ko Allah tagi en tagani en. walladi jaala lakumul arda jaala lakuma fil ardi jami'an. Kala ko woni e dow leydi he ko on ɓiɓɓe adama tagani. huwa alladi kadi khalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun. caggal nde Allah wi ngotiɗine Allah beele oɗon mbawa hulde Allah la'allakum tattaqun. Nde wonno so neɗɗo wotiɗinani Allah wawa rewde jamiroje Allah tawde kulol Allah ko rewde jamiroje Allah ɗaccude kaaɗe Allah ma neɗɗo wotiɗini Allah nde wawa rewde yamirore nde. yo Allah hokku en rewde yamirore nde. yo Allah jaɓan yo Allah hokku en tawde saama wuuri. yo Allah jaɓan julɓe fof. yo Allah heddu en ɗo ko juuti. yo Allah heddu ceerno men ɗo ko juuti. eɗen ñaagui Allah tedduɗo telɗuɗo keddagol telɗiɗo keddugol o yo Allah hedduɗo ceerno men ko juuti kanko e seere mbe leydi ndi fof. yo Allah walluɓe yo Allah surɓe yo Allah danduɓe yo Allah heɓɓito leydi Sénégal fof. yo Allah heɓɓito leydi Sénégal fof. yo Allah heɓɓito leyɗele julɓe fof. yo Allah waɗ ɗo kisal e ndenka. yo Allah ɓeydo ɗo yurmede. yo Allah ɓeydo ɗo ndenka barke alqur'an azim waɗi leyɗele julɓe fof. assalamu aleykum wa rahmatullah. ceerno Mouhammad Siraji Wane holko ɓeydo toon e ko ceerno Abdourahmane Déme haali ko julde nde Allah hokki en timmini korka ka en mbaɗi sunna iidi o hankkadi holko ɓesgu dental ngal siftinte. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. e yo Allah hokku en tawtere o saaha mo wuuri. yo Allah junna en gurdam ceero meɗen wadde hen sembe e cellal be jaahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. o en rewde e makko Allah o ɓooya arde o tawa en ɗo be jaahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. e enen kam ko ala ko pawten e haala ceerno Abdou Sona wasiyade ko e meɗen. e wasiya o noon ko adi fof kadi eɗen basiya wasiya kuftidinɗo taw ko adi ko e meɗen fayde e julɓe aduna heɓe fof. nde wonno julde korka kañum ena waɗa luure ha yimɓe cikka luure ɗe ko luural hisam ala ko luural hilaf wona hisam woni luural luurodirde ɓerɗe o luurodiral haare kono hilaf ko luurodiral jiyanɗe. ngal luurodiral ngal wawata wasde wonde e nder l'islam. aɗana woɓɓe mbiya julɓe fof ponno ko juldude ñalawma goto. c'est impossible aduna o julɓe fof mbawa julde ñalawma goto. ko wiyete ihtilaful madali nan toon jiirɗe ɗe no ceertita ni nokkuji ɗi jiyata hande ɗo joni en ɗo e subaka wonɓe jamma ɗum wawa wonde. te kadi lewru korka wona no lebbi keddiɗi ni. nde sa yeehi to calendrier miladiya calendrier o ko goto e aduna he fof. kala ɗo 24 décembre woni aduna o fof 24 décembre. enen noon ko darɗe ko ƴeeweten ñande dareteɗo kikiɗe nde won wonɓe toon e jamma won wonɓe toon e subaka kadi darɗe ɗe kadi woda yiiɓe woda ɓe jiyani. ɗum noon wadde wawa wiyete ko wiyete ko wonde aduna o fof fonno ko julde ñalawma goto wawa wonde. kadi ɗum ko liwrodiral ngal ɗum ko luwrodiral e furu aji ko amma usulaji julɓe fof potti hen. furu aji luutude hen noon ɓaade ko luural to banggue jiyanɗe ngal ala baasi. waɗi baasi tan ko luural ngal ganduɗa ta jomum fayi ɗum koye fittandu muɗum. kanko o juulira koye fittandu makko walla o waasi juulira koye fittandu makko. kono so tawi tan koye anniya moƴƴo jogui o fayi ko e sharia kala no wawi wonde julɗo hanki e julɗo jangga kamɓe fof eɓe jogui sawab eɓe jogui baraji. nde wonno l'islam nela sallah sallam wi ajaban lil mu'min amruhu kulluhu hayru. julɗo fof mum ko moƴƴere fof en ne mbawi hebde moƴƴere. hande ne mbawi hebde moƴƴere ha heewa janggo keɓa moƴƴere ha heewa ta usnani goɗɗo o. wadde ɗum ko dokkal ngal Allah hokki julɓe. l'islam en jii masahibuji ko addidi ko wasde famodirde e jiyande
kadi sahabaɓe goto fof wonno naniranno nelaɗo sallallah alih w sallam e nananɗe ɗe e jiyanɗe ɗe ko ɗum addi khilafuji ɗi ɗum ko nema e nder l'islam ɗum wona ayiba wona hunde ɗum noon e ko on wasiya gandinan ɗon julɓe fof yo gandu ɗum ɗon ngal ɗon lurodiral boni hen tan ko powangal e fittaɗu ngal wo amma powangal e sharia ngal mon fof ko yiyande mum foye mon fof ne jogui sawab ne jogui baraji ha heewi tawa ko ala ustani goɗɗo e ko heddi ko wasiyaji feede meɗen enne alhamdulillah rabbil alamin en juuli ɗo hande iido e juma ceerno mouhammad saïd radiallahu taala anhu eɗen e nder inde ɓesgu dental ngal fof e président mouhamadou siraji an eɗen jetta ɓesgu dental ngal fof ha tengti noon e darinaɓe organisation ko fati e juma ka eɗen gueroɓe kadi o saaha kuccanɗen ko golle daka mon fof hankkadi wattu haqqille muɗum hankkadi ko préparation e keblagol daka ɗum noon kadi batten haqqillaji meɗen no moƴƴi ko message mo bettoɗen ko message mo ceerno mo wettuno e ñande fof message ceerno wettuno message makko dabɓo ko on tan woni mo beddotoɗen tinoɗen diine meɗen no moƴƴi tinoɗen e jokkere enɗameje hakkude meɗen tinoɗen e golleji meɗen ko oɗo message woni mo ceerno noddi ko on message woni mo ceerno ewnoto on message woni mo ceerno firlito ñen fof tinoɗen e diine men no moƴƴi enen e ɓesguji meɗen tinoɗen e jokkereji enɗam tinoɗen e golleji meɗen ko oɗo message woni mo beddotoɗen e dendagal ɓesgu dental ngal fof bandiraɓe ɓeɗo musidɓe ɓe jiyaton ɗo woni sukaɓe dental ngal walla mbiya ko mawɓe ni e dental he oɗo juma men mo jiiɗen sen jii kala nde garɗen ɗo tawen ine laaɓi ine feewi taw en garan tan tawen juma o ne heeɓi e dewal Allah aran tan berta sayade ma walla gara tan naata juula ko ɓeɗo goni sababu korko o yiyama golle baɗɗe fayida eɓe tottira kumtari eɓe defa e nangue wulgue ngue wondude e heege e ɗomka saabu korka eɓe cippira hen gam holɗum maccuɓe Allah ɓe mbawa humtade Allah walli hokkiɓe ɓe timmini anniye mabɓe ha korka maayi yo Allah hokku en fandinde ko golla hen ko hande ñande julde nde gila law ɓe gaari yimɓeɓe foof ne looto ñanti jiimi en mbaɗi zileji mabɓe eɓe berti caƴade mabɓe foof kala heure mo jawɗa arde a tawi jama o wertama machallah ko kamɓe caggal mum noon mbaɗi comci mabɓe moƴƴi nde juuli yoni ɓe gaari ɓe julde e dental ngal eywa namdotomi holko kaala toon gila e golle moɗen e korka he ha e julde he e holko kalfin toon almuɓe ɓe musidɓe julɓe assalamu aleykum wa rahmatullah taala barakatu caggal nde jettuɗen Allah julɗen e annam makko sallllahu alayhi wa sallam barkinarɗe ñaganade ceerno men kalifa men tedduɗo yo Allah junno gurdam makko ha juuto waɗa hen calla dumigal kanko dendagal halifaɓe diine foof e dendagal jinnaɓe meɗen ɓe foof e ko yettude Allah tan e kadi wiide alhamdulillah rabbil alamina so Allah waɗima suka kadi waɗima suka dariɗo e diine l'islam so Allah waɗima suka kadi daraniɗo e dental bangal ni henna ɗum ko yettude Allah saabu ɗum ko sukaɓe hono amen tan e guiƴiraɓe hono amen tan yiyete e golle ɗe ganduɗa wona golle ɗe Allah yiiɗi wona golle ɗe nelaɗo Allah yiiɗi wona golle ɗe Cheikh Tidiane yiiɗi kono ɗo ko sukaɓe gonɗo kono kamɓe foof e wawde wonde sukaɓe e wawde wonde famɗuɓe duuɓi e ko mawɓe e haqqillaji ɓe mbawi habde e pittali mabɓe ɓe mbawi habde belenteje aduna ɓe darani juma o kala ko garɗa a wawata wiide ɗo henna karo laaɓani a wawata wiide ɗo lampe huɓɓani a wawata wiide ɗo sajode en tulmi haydara ala ko mbawata wadde ɗo constate taw ko dental ngal ɗo daraki hen kadi ko sukaɓe gonɗo kadi ko jiiɗa ɗo ko foof ko ɓuuri hen hewde ko rontuɓe e woni ko rontude komo jinnaɗo mum darinoɗo tan eɓe ganduɗa ko ɓesgu dental ngal tan woni ɗo henna kono wonɓe ganduɗa ene jibini ɗo koye ɓesgu dental he jeeyi taw kadi garani ɗo henna so Allah yiiɗimo moƴƴere wande ni henna jeeyɗa e dental he jeeyɗa e ɓesgu dental he kadi gara e nder oɗo juma no Allah foddanimo ni aɗa golla hen aɗa yuppa hen warñede ba aɗa tampana julɓe ɓe ɗum kadi ko yettere Allah ewa ɗeɓe ñaguene Allah kamɓe dariɓe ɗo ɓe wonɓe ɗo hen ɓe e daraniɓe hen ɓe e saabu ɗum a waɗat ɗo golle aɗa fompa enen fof enen gandi daranade fumpude ko wayno karoje walla daranaji fumpude wuppude tappiji walla ko nandi hen wona jawdi waɗi min ɗo wona yidde yiyede waɗi min ɗo wona yidde dañde waɗi min ɗo ko yidde daranade dental ngal e yidde daranade julɓe ɓe te andude aduna battanimo fof ko diine l'islam sa tampanani e gurdam ma ko dewanɗa Allah dewal Allah noon wona tan dewal Allah wona tan julde e horde e ɗuminde ala na waɗi dewe Allah kewɗe gonga noon ko juulu woni demal kono no waɗi dewe Allah kewɗe ɗe ganduɗa aɗa wawa tampande julɓe ɓe
ɓe ngannduɗaa aɗa waawi ɗum rewde ɗon poɗɗa rewde ɗum ɗo ko heen jeya nde garɗa fof nde julɓe ngari taw fof nala hannde sa yehi kaaba to nde garɗa fof cikkata ko hannde kaaba ka ɓuri labde waɗi ɗum no waɗi ɓe ngannduɗaa ko waktu mo ngarato ngara tawa fof no laaɓi ngara tawa fof no pari ɗone ko hono noon emin ñaagono Allah sukaaɓe wonɓe ɗo bo yo Allah nawruɓe yeeso yo Allah waɗe maɓɓe barke yo Allah waɗe barke e ɓesguji maɓɓe e sabu ɗum so neɗɗo waɗama barke ha ɓesgu mo waɗi barke tan ɗum woni an a rontini ewa kadi ko golleteɗo ko ala komin gollanno ɗum wona dañal wona haydara yimɓeɓe hoto daara sikkude emin jogui ɗo dañal ala aɗa yiya gonɗo ɗo henna ha jippo ronka passe ko hotiri kadi ɓurɗo ɓallade ɗo koɗɗo ɗo henna hoɗi ko Grand Médine walla hoɗi ko maris ko hakkude koɗɗo e Kermassar koɗɗo Yeumbeul koɗɗo Thiaroye koɗɗo banggueji goɗɗi ɗum noon jomumen fof gara ga en hande salatu ɓurɓe mabɓe hewde ko ɗo juuli salatu e ɗum fof yidde so mawɓe gaari goto fof daña ay yimɓeɓe fof kooti galleji mum kooti ɗo min keddoro min guitta cajaduɗi min gudda min pewna ha feewa nde goto fof fuɗɗo fadde nokkude ɗum kadi ko yettere Allah kadi ko yettude Allah tan aɗa neɗɗo kala ko dañƴa ko yettude Allah so dañal a yettat Allah so basal a yettat hen Allah eɗen gondi ɗo enen sukaɓe wonɓe ɗo dariɓe ɗo ɓe fof eɗen kewno dardade ɗo e musidɗo men Boun Oumar ewa sa yi o daraki ɗo tan ko jinnama makko Baba Demba Bare ene rutti e yontere nde ɗo ko ɗum haaɗimo darade ɗo ene kono enen kadi ko jinnaɗo men enen fof ko mawɗo e dental he neɗɗo guurɗo ene wuuri e ngal ɗo dental ha maahi galle mum ittani ceerno appartement wi ko ɗo ceerno walla wonata walla ɓesgu ceerno wonata on so yeehi ko dental ngal fof yeehi hani kadi ko darniɗo daraniɗo dental ngal ɗum noon eɗen duwono famille fof eɗen duwono Ibnu Oumar eɗen duwono koye men eɗen duwono ceerno eɗen duwono leñol ngol fof eɗen duwono julɓe fof yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnomo aljanna yo Allah wat toon foftorde makko hoto yeeso makko finnirmo hoto caggal makko finniren yen ɓoye sakkanademo e duwanademo yo barke makko heddo e ɓesgu he heddo e julɓe he heddo e dental he enen wonɓe ga ɓene yo Allah ɓoynu en ga ɓoyen e lawol peewal hande tawoyɗen ɓe